assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama to gonnon en woni ɗon kala jeeɓo oɗo interview mo gonɗen hande e wadde eyyi umri en noon koto sehli men guiɗo men woni Coumba Kuje gonɗo toon to leydi men France e kadi mbeɗa waɗa saraw to miñam mala sehlam Kalsi Wayne ko kanko woni ɗo, kanko jeggi camara o ewo joni noon on parti jehen naarene namde ɗe namdal gadanal. Salif ko indam deftere, Salif ko indam nde babam innirima ho yeyi ginnirami non ko sehil babam yeyi ko kahidinajo mais ko kanko e babam gurduno ton to Libi yeyi namdal deuxième. Puɗɗimi musique ko en 2012 2012 puɗɗimi musique mais no puɗɗimi musique nde nden ko ɗum ɗo tan ko téléphone mbaɗanomi record ha eyyi yeehi ha ɓooyi battumi wadde laptop woni anda no mbiyata ordinateur wala ko way non eyyi mais 2012 ha 2015 dartimi noon rap o e 2016 hankadi ni battumi yimde battumi wadde Zouk Love mo mbaɗami o e afro en même temps kadi joni way namdal men gongal. Did you get it started? No mbirnomi ni tan no puɗɗirimi ko tan koye téléphone puɗɗirimi wa eyyi yeehi ha ɓooyi tan après battumi yaade studio ha mais studio puɗɗimi naade ɗum ko ɗum ɗo puɗɗimi naade ɗum ko caggal Thiazo Music battumi wadde Zouk Love fof ha namdal men gongal. E nder musique am mo sikki ɗum ɗo futti ko satiɓe mi wonde no mbaɗanmi musique nde eyyi mala hol saabiɓe musique am mbaɗa wawi wiide Bamal kadi même temps mbaɗa wawi wiide kadi Ousmane Hamadi par ce que Baba Mal ko neɗɗo mo ganduɗa mboɗo heɗorno ɗum tout le temps mbo teskiro mi meeɗino yaade Nouakchott après gartumi mbaɗa addi Fokman eyyi nden Fokman wiɗi noon mbaɗete ko kaseraji eyyi babam noon ene saɗi kasen mo ala e nder ɗum ɗo nder suudu makko o jogui tan ko ɗum ɗo o jogui tan ko sakkos ko kaseraji ɓooli goni hen eyyi gonmi kaseraji garmi noon mo lincir kaseraji mo linci kaseraji ha potmi cassette Bamal gore ene waɗi son ɗanniɓe o ha eyyi hankadi ko oɗon tan pammi tout le temps oɗon tan pammi kadi mi so ɓenni kadi mi ɗumnine mi ruttine aɗa nden e jaggat ɗum yimɓe gona yirlude ha fuɗɗode wa eyyi kadi Ousmane Hamadi ko neɗɗo mo ganduɗa tout le temps garannoɗo wuuro amen kanko o serhano e arde Koundel eyyi tout le temps omo fiji ɗon so fiji min jahat min jeeɓoya kadi so weeti noon ko hen min ñallata hen min mbala kala ko yimanno min mbiya min jimto mal ko way non e ko way non e ko way non eyyi namdal men gongal. Mbeɗa winde kadi mbiɗa windine wa eyyi mbeɗa winde kadi mbeɗa windine mais ko bindami ko kam ummoro tan koye koye aduna he eno wurdani no yiɗirani woni yontande hande nde namdal men gongal. No mbirinomi ni way wone mboɗo winde wone mboɗo windene mais woni hen ummorto koto gelongal ba kadi mbeɗa salminam to wawi wonde eno wawi wonirde par ce que neɗɗo ubbata nema mi ubbata nema jamais eyyi omo windanami kadi en même temps kadi mbeɗa windana hooram eyyi mais ko no mbirnomi nani ko bindanami hooram ko kam ko joɗade tan miijo hol ko yarata e aduna he maala holko dogata e aduna he maala holno wuurta eno e tuuba namdal men gongal. Ɗo ene mboɗo wawi wiide hol jalnoɓe mi mboɗo wawi wiide Big Baba, mbeɗa wawi wiide Zil Kouyaté, mbeɗa wawi wiide Yoro Sow, mbeɗa wawi wiide Amadou Diallo kadi mbeɗa wawi wiide Amba Tidiane Ndiaye e woɗɓe e ɓoccitiɗo aussi oui ene heewi ɗo ne heewi je namdal men gongal.
hol yimɓe ɓe ganduɗa ko nawɓe mi e musique am mala mawɓe mi ko non jangirmi ɗum en anglais joni mboɗo wawi wiide momti gondi par ce que nde puɗɗimi nde ko momti gondi gondumi ha hande ɗo gommi ɗo ko momti gondi par ce que kala cohlumi balle eɓe ballami eyyi kamɓe eɓe jeeya e yimɓe ɓe ganduɗa ko waɗi min lifta eyyi et en même temps kadi guelongal ba no mbinomi nani ni mo ganduɗa ƴeftowo tamu sahaji ene yiiɗi walludemi mala tottami ko ganduɗa mbaɗa wawi ɗum hollirde ɓiɓɓe fulɓe ɓe kadi ɗum ɗon ko hen kadi en même temps kadi e fansuji ɗi ɓe ganduɗa vraiment jamma ñalawma suba hay kiide kala ko Salif waɗi jomumen gonde Salif en dokka ɗum courage comme genre yo continue ko waɗata ko ene jaadi hen wa eyyi wadde on calminama kala to mbawɗon wadde namdal men gongal a famous person en heewi kono ɗone cuɓoroma tan ko bammal par ce que sibabu nde wondemi artiste halpular you know to bammal yettiɗo kala artiste halpular ene yiiɗi yettade ɗon mala ɓuura ɗon eyyi wadde ko kanko mbiyammi so mbaɗa yiiɗi wonde famous neɗɗo mo ganduɗa ko gandaɗo ko bammal par ce que e nder musique makko no andirani you know kadi ala fof to anda kadi en même temps kadi ko yimata ko jaa ko findinta ko tindinta ko janginta ko jertinta e wadde kala artiste en yiiɗi wade no wayni quoi eyyi kadi hay goto nanata bammal nana ɗiɗo dégage mal ɗiɗo dégage eyyi big up noon a baba ma kadi hami ñagonoma Allah gurdam juɗɗam yo Allah junnu balɗe ɗe saabu gurdam ma ne heewi nafoore ok namdal men gongal ko ɓurmi yidde ñamde maaro liɗɗi maaro liɗɗi wa ina yo namdal men gongal if you had a superpower I'ma be a superman I'ma fly mi superman gonami kadi mi yaha Mauritanie mi régloya leydi ndi wa yeah mi régloya leydi ndi mi réglo lamɗo me quoi oui namdal men gongal in 3 words what is my mission as an artist mboɗo wawi wiide findinde e janginde e weltinde namdal men gongal what is your favorite quote what is your favorite okay ɗo ene ngal ɗo namdal ne wel noon eyyi taw koye pular ko wiide soka lekki gonnoɗa mami awe nder ɓendam mi rosirma ƴiƴam fittadam for my baby ok namdal men gongal jonki ko ɓurmi yidde jaram ndiyam ndiyam wa eyyi gongal namdal men gongal my favorite movie enen fulɓe kam bo siki joguiɗen tan ko série wa woni enen mbiyata you know anglais wiyata shows mais taw ko movie mbiyami ko Black Panther so tawi mi yimano holko gona noon Zuyer Bal mala mi andani mais Zuyer Bal o gabɗat hen eyyi namdal men gongal ok so tawi mi lamade aduna ñalawma goto aduna o foof haala ɗemgal gotal kadi neɗɗo kala heɓa fodde mum ha timma eyyi mais ala homeless no homeless ala basal ala haydara gongal namdal gongal ha joni Baba Maal par ce que mbe teskiti o meeɗi arde kunel worgo eyyi kunel worgo noon e kunel rew ko maayo tan lombi eyyi min taccat
elana premium o zuidon 2 jours premium jour min kada yaate ay jinnaaba min bi mi yahara jinnaaba bi mi yahara ay deuxième jour non ngujirimi min selam gor min lumbi lana jamma min diri min jehi ay min kawre concert makko kadi en jalni don min kupi beeji amen min jehi gal seylamen no min jogi don gal mabbe nan don mo sigi gal kureji mabbe de mi kupi beeji amen hamin padi bamala adun leeliyade ko taw jengi artiste heewi arte après min gondi don tan min ɗani non ha bamal ari to narado oroji makko en gari hangani ni ebe nara nder dingal ko den min pinoy Allah walli min tan min pinori juste état heey min jehi non min bi hamin nara anani yimbe ne kewe damal he min nonki nadde wa ey taw mi kupuno beeji amen anani min jino suwabe en ciora min jehi min ciori yeah min jehi bo yinga ko zero mais den hay yiri ko problème Allah mum hewdi yimbe yeah deuxième amin namdal gongal about new song can you tell us? Yeah, 8 mars ko son rewbe wa ko son mo jaltinmi mbodo salmin do en kay rewbe fof to mbay wonde e non mbay wonit sabu 8 mars o ko son rewbe kadi ko andude nafoore debbo e nder aduna he sabu mo jogi yuma mo jogi kadi miiraade debbo mo jogi baniraabe rewbe e ko way non you know. Yeah, ha joni ko wi mars e gonden e son men keso e no mbadini video e son mi ya studio ne choglumi ko gile auto 8 mars benudo banmi promesse mbimi 8 mars garodo no inshallah ko badono rewbe son wa e kadi yide nyalamo vraiment no rewbe mawniri dum ni kadi ngandumi vraiment ko hunde wande importance wa parce que debbo ko neddo mo ganda podo teddinede aduna hen parce que enji neddo kala jogi yum te yumiraado wona sara e neddo wa e ko kambe ne har ko kambe jibinde ko kambe muninte ko kambe entar ko kambe mbadar dero geri fof wadde so tawi en barini be son e be kandi hen kadi on rewbe vraiment odon kandi hen woni hen mawdo non e debbo hen jibinde hen mo suwa on fof on badama biga quoi e kadi ko yidde tan andinde kadi yidde rendude e rewbe wonde ko be ngoni do mum ko en worbe eden jaadi hen parce que sa ƴeewi nenam ko debbo mo jogi baniraade debbo kadi inshallah so gurdam ne wodi eden ganni Mendes kadi ko debbo wonata e wadde dum do ko teddungal tan kal ganda bot fori wadde hakkunde rewbe parce que kadi hay support o en jaa hen e mbari he fan suji rewbe machallah kadi eden biyo yo Allah yawbe okay namdal gongal ha joni mi ƴefta bammal so tawi mi yiɗi wadde neɗɗo mi ƴefta bammal mala mi ƴefta mi ƴefta bammal kadi e goɗɗo mo ɓeydami hen Vivian Ndour allo Vivian okay namdal gongal what advice would you give to young people who want to make music? I mean advice mo tottan mi yimbe jidbe wadde music music namdi tan ko fulla beɗa andi hay sino mi waɗani hen no feewi wonko puɗɗimi yiide hen seeɗa beɗa andi no muusi weeɓani wa so tawi a feliri wiide aɗa waɗa music yo taw ene gonɗe ma yo taw aɗa jogui fimde nde aɗa fiɓiɗi ma tiiɗi wa kadi yo taw kadi wonɗo jiɗɗa yettinde music ma yo taw aɗa jogui vision ko ɗo jinmi yettade mala ko ɗum ɗo jinmi wadde wa parce que music ko hunde nde ganduɗa vraiment so mawni tan mawnande ko aduna mawnande ko leñol ngol mawnande ko fof kadi il faut que jomum anda ko yimaro wa surtout enen demgal men awa yimde bolle puuɗi wa demgal ngal ne teddi ha ɓurti angal teddi way ene muusi non ene muusi mais battane muñal fof ko alhamdulillah wa ko ɗum non tan tawi neɗɗo yiɗi hunde tan so tawi o gonɗi hen kadi o holliri mo yiide tan wasara Allah tawtamo hen wa namdal gongal
Yeah, Sally Sarr is hard to take. Like, yeah, otherwise you them. Yeah, mbeɗa andi ko woni yidde kadi mbeɗa andi ko woni yiɗede. Yeah, sabu pulaar wi yijjiɗo ma pofta poftina ɗum kadi mbeɗa jaɓi ɗum ɗon ho mbeɗa yaade ngol lokkol ngol. Sa yiɗi kam tan mi yinma. Ok, namdal gonga. Ok, ko ɗo interview o gasiri. Dar mi ƴeewa ko ɓe namdiɗo hen. Always leave the last word artist. Ok, ɗo ene mbiyami tan ko yeah, music ko you know ko hokkude haalde kadi haala music seetan. Music ko hunde ganduɗa vraiment so tawi wona pinal surtout kam enen so tawi wona ko findinta so tawi wona ko janginta so tawi wona ko jertinta so tawi wona ko weltinta so tawi wona ko you know famminta mala ko way non oɗo music sohlani kene waɗe mais so tawi waɗi fimde kadi waɗi hunde ko ganduɗa ene nafa suwaɓe mala mawɓeɓe ene ɗumnina ene daña ɓerde mawɓeɓe ko hunde nde ganduɗa ene foti continuer ɗo ha eyyi kadi mbeɗa salmina ɗo ene dendagal yeɓoɓe onon foof kala ƴeftutam yeeɓi oɗo interview kadi mi wi ɗum big up kadi mi ñaganima ɗum Allah gurdam juudam kadi Coumba Kujji aussi neddude ɗeɗo namde o anen kadi mbeɗa salminma kadi mbeɗa salmina France na fof no worno kadi mbeɗa salmina aduna o foof e kala kadi to fan Saliou Sarr woni mi yejjitani kadi mi salmini ɗum mi wi gurdam juɗɗam kadi yo Allah rendu hami dañi yindirde yitere mala salmodirde jungo e jungo ha e wadde kalsi wan anena a jarama a weltanama aussi an jaggude camara e tama e tout e kadi ko wiide tan kadi neɗɗo kala yo jaggir hoore mum yo jaggir goɗɗo no hoore mum ha eyi neɗɗo ko neɗɗo tan mbawɗa wonde a wawa udde neɗɗo yimɓe wa kadi so tawi a woni ko yimɓe mbanma eyi wadde mbawɗa tan ko jusade e less yimɓeɓe mbaɗa ko yimɓeɓe ɓurma nden ma Allah tawti e ko mbatta ko inchallah wadde on calminama peace out pra oɗon jiiɗi mi yimana on ɗo seeɗa bonus woppe on waɗa ɗon bonus holko pon mi yimande on ɗo ene heewi ok comme ça gilli ko hunde mawde wa yimana on ɗum heɗo gilliya mine pulla ɗi gilliya woni gonga ok on calminama